assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mo wone mon kala salminama yettama bismama e nde yewtere men witende roɓino jayandeji joni koye jayandeji leydi men paɗen en hawre alkamisa ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati 2023 jayandeji leydi men e oɗo ñalawma hannde gaari koye fawdu almudo manam toɓɓe certuɗe ina tawta e jayandeji ɗi puɗɗortoɗen ko jayande vox populi nden jayande ari koye ngol binditogol joyɓiwol to banggue tarihi leydi sénégal woni 5e recensement général to banggue ɓesguli e hoɗɓe mum ɓe koliti wonde ko sénégal e oɗo saaha ina lima ko tolni e sappo e jeetati million pawɗi pawɗi capantati ɗiɗi ujunere ina rewi temen nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati koɗɗo e nder leydi sénégal nden feccere noon holliti wonde ko ɓuuri walla ko ɓatti million ngaji ɗiɗi ɓen noon koto banggue ménage ko wiyete ko yewti noon e nden feccere jaynenkoɓe garti e famminden wonde ko ɓuuri hen ko hewde ko cukago ɓe duuɓi sappo e jeenayyi walla ɓe jettaki duuɓi sappo e jeenayyi sukaɓe ganduɗa ɓe noon ko sukaɓe mineur en ɓen ɗon goni ɓe jettaki duuɓi sappo e joyyi ina tawe capantati e jeenayyi piccal ɗiɗi e kala tendo nde ƴettuɗa hollirde wonde kadi ɓen ɗon kolliti ina wayno to banggue limore hikka nde ina wayno ko worɓe ɓe ɓurti rewɓe hewde jaynenkoɓe ne jaññi hen to banggue nden limore e pecce mumen kala e nder hello tati e nder nden jayde vox populi jayde le quotidien wi ko on ɗon résultat to banggue 5e recensement général e mbitande ko rewɓe oɗo saaha battindima kadi ɓuurede to banggue kewendi ɓe koliti worɓeɓe kañumen ɓurti ɓen ɗon rewɓe bakke noon kañum woni département ɓurɗo o hewde ɓesguli e nder leydi sénégal ɓe ɓurtima dakar kamɓene ɗe duuɓi sappo jewtuɗi ɗin konngoli kala limore nde ne jaaji hello sappo e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde li quotidien kamne arti on ɗon 5e recensement général wonande ɓesguli leydi sénégal ɓe garti e ko yutti e ko feeñi e on ɗon e nden limore wattindinde ɓe kabri wonde tan ɓesguli ɗi hande o ina lime ko tolni sappo e jeetati million pawɗi temedde pawɗi capantati ɗiɗi ujunere ina rewi hono temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati koɗɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti wonde noon worɓe ɓe hande so tawi ko nden limore nde ɓe tonggui temedere e tato ɓe ko worɓe temedere nde ko rewɓe manam so tawi sénégal limerno e mum ko temedde ɗiɗi e tato temedere tato ɓe ɓen goni worɓe temedere nde noon ko rewɓe woni ko holliri nden ɗon limore to banggue département Mbacké noon kañum ɓuuri hewde ɓesguli e nder leydi sénégal e oɗo saaha département woni lima ko tolni e million pawɗi temedde tati e capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere ina rewi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ɓe bappitima dakar ɓurnoɗo hewde jamanu e dernier recensement 2013 ɓe kolliti wonde o saaha dakar kañum ko hoɗe muɗum ko million pawɗi temedere e capanɗe jeetati ujunere ina rewi temedde nayyi e sappo e jeegom koɗɗo e muɗum hollitama wonde noon ina wayno ndeɗo limore habri ɓesgol leydi sénégal kadi ko cukagu ɓuuri hen hewde e wiide oɗo dernier recensement 2023 jayde la turbine ari koye fandu goɗɗo koɓe tuumaɓe duppude goski on ɗon tuumaɗo gueɗe gorkati debbati ɓe kabri wonde sappo e goho bani adama goni ko jagga e oɗo saaha tawini ɓen ɗiɗo ɓe ganduɗa kañumen gardino ɗen ɗon baɗe kantoriɗi kañumen kala ganda kono o saaha ɓe gonani e sénégal saabu ɓe dogui ɓe jalti leydi ndi goto o ina tawe toon to Gambie keddiɗo nan toon to leydi Mali jayde l'observateur arti on ɗon fannu kamni wi ko toon to Lewna Niassène kin ɗon goski duppaki losko ngo ina jokki yarude no hannirta ni ɓe kabri hen wonde ina wayno tan ko hewɓe tawi ko ardinoɓe ɗenon gueɗe jeeɗiɗo keeɓi hen jagguere ɗiɗo ɓe noon e oɗo saaha ko dogɓe nana caggal leydi saabi noon interpol e oɗo saaha hande waɗama activé toon to Gambie e toon to Mali beele ɓen noon ɗiɗo karena nangue pawe junggo garteteɗo ɗo e nder leydi sénégal kemne lawol sababude addade ɗumen ko yewti e ɗen gueɗe kantoriɗe ɓe garti kadi on ɗon coup de fil woni on appel mo ganduɗa kañum tigui addi ndeɗo saɗede kala on ɗon ni goto e ɓen ɗon waɗaɓe identifié ardi ɗen ɗon gueɗe hollitama wonde ko ɓi ceernajo khalifa mawɗo toon to Kaolack ɗin konngudi ne jaaji e hello tati e hello jeeɗiɗi jaafoɗon e nder nden jayde witende l'observateur jayde Walf Quotidien kañum ari koye ɗen ɗalle kaɗaɗe ɗalle ɗe ndewane lawol ɓe kolliti wonde ko Espagne e Sénégal nanodiri gam artirde ɓen ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe walla ɗanniɓe toon ɗi dumunaji jewtuɗi tawi jaari toon ko ɗalle ɗe ndewane lawol ɗin konngudi sifaji kala ne jaaji hello jeeɗiɗi e nder nden jayde witende hono Walf Quotidien jayde Source A kañum ne arti ko yutti on ɗon fannu woni to banggue ɗen ɗalle kaɗaɗi gartirgol Sénégal nawi toon to Espagne ɓe kolliti wonde ni ko laana garwani ka yettimo ɗo e wurlamoro ngo Dakar tawi ɓen ɗon ni ko yettinoɓe toon to Espagne guila ñande nogasne lewru octobre mayni ndu tawi ɓen nan ɓe goni capantato e oɗo saaha noon ko pamodiral heɓama hakkude Dakar e Madrid gam ɓen ɗon kala mbawa artirede kono kadi ɓe kabri ma dronaji mbaɗe avion ngaji kala beele
ene ɓuura wawde rewde ene ɓuura wawde rende ko yuti e ngol ɗon e gonɗon maayo halgo beele ɓen ɗanniyankoɓe ne mbasa tigui ha joni wawde wasde wadde ko yuti ko yidde mumen ɓamde on ɗon traversé tindo toon to Espagne jayde witende Las Quotidien ɓen gari koye fannu goɗɗo ko kargol walla ni ko salade DGE ne wayno wabade caggal nden ñawore ji sabasi fayi ɓe koliti wonde ko Sénat ngol lawol kañum ne wi koyo DGE hokku ɓe ganduɗa kam woni Ousmane Sonko ɗin fiche uji mum e on tuma noon jeynankoɓe mbi ko DGE ha joni salima kadi jabde ko yewti e nden yamirore ɗin konnguli ina jaaji hello tati nden jayde Las Quotidien jayde Besbi le jour wi ko oɗo ngol keptugol walla kebgol fiche Ousmane Sonko to banggue parrainage ɓe kabri wonde tan ko ɗum désordre à l'affiche noon ɓe mbiri Sénat kañum tigui yamiri DGE yo hokku Ousmane Sonko ko yewti on ɗon fannu kono noon kamɓe DGE ɓe mbi koɓe jaɓɓitani ɗo ɓe jaɓɓunoɗo ɓe garti hen ko yewti onon justification e nder gonɗon hello joyi e nder nden jayde Besbi le jour jayde Direct News dawol cowde nden yilloyi ko toon to Thiadiaye jillu hoore jagorɗo Amadou Ba ina taweteno toon e falde Mbour holitan won noon ko maître Oumar Youm kañum tigui jaɓɓimo toon jaɓɓogal lamɗo jaɓɓimo e on tuma noon kanko maire mo ville de Thiadiaye o hono maître Oumar Youm o holliti wonde tan erade ɓesguli ɗi yo jaltu ñande subaka 25 lewru février 2024 ɓe gotana hono candidat Benno Bokk Yakar beelen folɗin sumgoji dès le premier tour konnguli maître Oumar Youm ene jaaji hello tati nden nden jayde Direct News jayde Dakar Times kamne arti on ɗon jillu fagguru tournée économique mo Amadou Ba toon to falde Mbour ɓe koliti wonde ko kewal kewende jamanu teska toon e on tuma noon ɗiɗo konnguli gari wiide wonde Amadou Ba ko gorko mo ganduɗa ko bawɗo golle muɗum kono kadi gorko bawɗo jokkidde onon plan Sénégal émergent wini ko maire mo Balikunda directeur coude woni Maguette Sène jeeyaɗo e jaɓɓiɓe on ɗon hoore jagorɗe toon to wuuro muɗum wiyetego Malikunda jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓine men jayndeji hono kala subaka jaynekoɓe gari koye on ɗon CAF Awards 2023 capanɗe tato joueur suɓama gam on ɗon ballon d'or 2023 ɗo e Afrique ɓe kolliti wonde ko Sénégal ina kay ina tawe hen e ɓen ɗon suɓeteɓe no fewi saabu ko tolni e sappo e goho nominé tawi koto banggue catégorie ji certuɗi to banggue sukaɓe hollitam wonde ko nayo goni ko tawete hen to banggue on ɗon trophée meilleur jeune joueur tawi ardi toon komo ganduɗa kam woni Pape Matar Sarr ko wona ɗum to banggue ballon d'or Sadio Mané hande o ina jogui menace ummorade Victor Osimhen kona ɗum ko Mendy e Landing Sy kañum men gari gam wadde concurrence mo ganduɗa kam woni Yacine Bounou to banggue meilleur entraîneur Aliou Cissé kañum woni candidat e on ɗon propre e on ɗon lomto muɗum nde tawno mo fodir toon e on ɗon entraîneur mo Maroc janenkoɓe ne jañi hen e hello mumen tati e nder nden jayde Stade Quotidien ko ɗo uddi robine men jayde jeewoɗo ñalawma hande joni paaɗen koye gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo ñalawma alkamisa 2 lewru novembre ko ñalawma ganduɗa o ina hawri e ñalawma aduna kala mawninta ko yewti e haɓade lebte piile kono kadi e fitinaji hani e wargoli pawteɗe ɗi e dow jandiyankoɓe manam lañƴo foof tekkina banggue mum e ñalawma hande o ko ñalawma jandiyankoɓe ɗum ɗon noon haalde hen ina yonti ɗo men ɗo ñalawma o noon addana ɗum mawninede ko guila hitan ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati nde tawno e on ñalawma hawruno koye jandiyankoɓe France naɓe ɓe RFI ina difta woni Ghislaine Dupont e Claude Verlon difta ha kaljiti waktu caggal muɗum ɓen ɗon intortoɓe koye goomu Al-Qaïda o Maghreb islamique jooɓi pitali mabɓe moni mabɓe foof ɓe pelli ɗum ha hawre ladial caggal nde ɓe diftiɓe toon to Kidal ɓe paani fodde tan caggal yaltirde wuuro ɗo ɓe kullino tawi abbede koye on tuma ɓe pelli ɓen ɗon ɓe jooɓi pitali mumen guila nden noon fedde gotago windere nde so ñalawma o heedi 2 lewru novembre ina mawnina e nder windere nde kala ñalawma haɓari ɗin fitnaji pawteɗi e dow jandiyankoɓe saabu teskama e nder leyɗele windere nde kala e kuuɓal ha tengti toon to banggue Caraïbe to banggue Amérique latine to banggue Afrique centrale e certaine nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko jandiyankoɓe ɗon jano waɗede golle mumen kono battinto ko wujjede woni biftede walla ni pawe lebte ɓe hen cohete ɓe hen mbarete ɓe hen aussi gujjete ɗum ɗon noon woni ko fedde gotago windede nde yiiɗi yo gas nde tawno on ɗon jandiyanke yaari toon ko yidde ɗaɓɓude kabaruji so heeɓi ala ko woni fandare nde so wona sarde ɗum e windere nde ande holko kewi e ɗin conflit ji ande holko kewi ɗin eɗen gueɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe windere nde foti andude ɓen ɗon noon
e wiide fodde gotago windere nde ɓe potani warede ɓe potani leftere ɓe potani aussi fawede hay fitnaji hay goti nde tawno kamɓe ne wonkoɓe nafata wonkoɓe mbaɗata e to banggue windere nde nden noon ko ruttude teddugal dendagal jaydiyanke mo ganduɗa ko pinowo subaka wakko on carte muɗum de presse ɓorno on wutte muɗum mo ganduɗa ko wutte jaydiyanke kono kadi ina golloro golle lelorade ajjude tawi jinganade Samba jinganade Demba eɗen dutta ɓen teddugal e oɗo ñalawma hande eɗen mbiya aussi ɓen ɓe ganduɗa ko leloriɓe banggue leloraki ajjude ɓe tawi gondi koye Samba walla gondi koye Demba to banggue hande gonka wona ka to banggue dawrugol nde tawno eɗum heewi yiyede hande plateau ɗi eɗum heewi yiyede hande e to banggue binde ɗi eɗum heewi yiyede to banggue image uji ɗi ko watte ko traité to banggue information ɗo e nder leydi Sénégal wona information leloriɗo ajjude te Pulaar ne wiya puniɗo ajjoto wadde ɓaade puniɗo ajjoto noon ne moƴƴi jayde en ko yo andu ko puniɗo saabu goto sengo ina yiiɗi humpitade e maɗa goga sengo aussi ne yiiɗi humpitade e ma wadde goto foof hokku ɗum ko sohli ko tawi koye mbadi traitement d' information avec ko mbiyata ko to banggue responsabilité woni ko waɗɗi koye on jaydiyanke ko wadde ɗen ɗon gueɗe ɗe ganduɗa ɗe tawi jingganani Samba jingganani Demba ina wawa tigui gollade ɓen jaydiyankoɓe ne goodi hande ɗo e nder leydi Sénégal eɓe mbaɗa ɗen golle patamno lamiji kono kadi ne woodi jaydiyankoɓe ganduɗa kañumen ko ɓorniɓe wutte presse ha kaljiti dutti kadi pawi hen wutte dawrugol walla pawi hen wutte jinguere ɓen ɗon noon en gondani mabɓe hande en gondani mabɓe janggo kono kadi ittatama en kalde mabɓe saabu jiɗɗen ko ngal ɗo meccal jaydiyankoɓe wasa wadde tâche wasa furɗude wasa niɓɓidde wasa aussi wadde gueɗe goɗɗe ganduɗa ɗe kene lowa sikki e hakkillaji bandiraɓeɓe nde tawno nden so tawi neɗɗo o yiiɗi hebde ko laaɓi huɓɓata ko radio walla huɓɓa télévision walla kadi aussi liira jayde beele ne wawa humpitade ko woni e yaade e nder leydi ndi ko woni e yaade e nder aduna o ko nden hakkille mum deƴata kono hande o Allah ne seedi eɗen gandi aussi won jaydiyankoɓe haaloɓe tan neɗɗo keeɗiɗo ene jogo hen sikki saabu andude on ɗon neɗɗo ko haalata ko o woni koye jingande kaari walla o woni koye tekkinde kaari walla o woni koye sembinde kaari wadde eɗen ñaago Allah yo Allah ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko yaaruɓe on ɗon banggue ɓe yo Allah artiriɓe e lawol gonga on ɗon ko wiyete ko hono éthique et déontologie mo jaydiyankagu sohli o mo jaydiyankagu jangguini o mo jaydiyankagu yiiɗi yo jaydiyankoɓe kormo wadde ko ɗi konnguli guddirten dutten teddugal ɓe ganduɗa ko ɓen ɗon daraniɓe on ɗon fannu to banggue wadde traité information tawi kono woori ni tawi kadi watta blessé hay goto jinganta hay goto tekkinta hay goto sembinta hay goto to banggue on ɗon information mbiyen tan ɓen ɓe ganduɗa ko heddiɓe ɓe pitale mumen keddi e banɗon guesa kabaruji eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe juuɗe yo Allah ɓiltu ɓen kadi ɓe ganduɗa ko heeɓoɓe ko wiyete ko wiyete menace de mort walla biyoje bonde to banggue réseaux sociaux yo Allah ittu ɗum wawa réglude ngal ɗo meccal ngal ganduɗa ko meccal noble e to banggue leydi Sénégal e to banggue windere nde kala e kuuɓal ɗum noon ko ɗo guddirten en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall aadi moon e roɓino Diayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko aljuma janggo yo en gone jaam.